Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo woni mon foof salminama e inde manama yettode sikki ala en gari humnude aadi on bismama hande ko alkamisa 15 lewru février 2024 joni joni paɗen ko yiroɓindo jaydeji men jaydeji leydi men e oɗo subaka alkamisa ne wayno ha jonde konngol ko gotol ko gonka leydi ndi wondi oɗo saaha woni on ɗon situation politique puɗɗortoɗen ko jayde enquête nden jayde wi ko on ɗon loi d'amnesty gonɗo yimdede oɗo saaha e nder leydi Sénégal ne wayno ko APR Alliance pour la République kañumen tigui waɗi validé on ɗon gonɗon miijo hoore leydi ndi ko hanki jamma jengguɗo on ɗon conseil d'exécutif mbo no woni national APR kañum tigui joɗino e gardugol chef de l'état maw leydi ndi ene wayno noon kamɓe ɓen ɗon APR naɓe ɓe kolliti wonde ɓe jaade gonɗon miijo tade woni kay ngor miijo ari ko yiddi wadde apaiser situation woni artirde hakkillaji ɓesguli ɗi e on tuma noon ɓe kabri yidde mabɓe kono kadi koɓe kaali hen ko tengtinde wonde ko Amadou Ba woni candidat mabɓe e ɗin sumgoji tijjaji ɗin konnguli kala ina jaaji e hello tati e nder nden jayde witende enquête ko hono ɗin konngudi e goɗɗi tawate nder nden jayde les échos e oɗo subaka nden jayde wi ene wayno ko on secrétariat exécutif national de l'APR Alliance pour la République ene wayno Amadou Ba waɗama confirmé candidature muɗum kañum tigui jogori wonande mbir ɓe ganduɗa kañumen goni coalition Benno Bokk Yakar ɗin sumgoji paaɗi kono kadi ɓe kolliti wonde ko ngal kuulal amnesty nana jokkiyade e oɗo saaha kono foof en jaadani hen no wiri jayde nde tawno ɓen ganduɗa ko membre fondateur en APR kolliti lundade ko yewti e ngal kuulal amnesty saabu wiide mabɓe so tawi ɓeɗo jaafama te ɓeɗo ko golli ko e leydi ndi walla ko jamiri yo golle ko to banggue wargoji bonandeji e nguykali hol janggo ɓesgol ɗi ganduɗa ɗi goni jogori dardude ko yewti ko ngal ɗon kuulal amnesty ɗin konngudi kala ne jaaji goɗɗum ko tawete hen e nder nden jayde e gon hello wongo ina wayno ko on ɗon distingol ɗin sumgoji présidentiel 2024 e nogas lewru février ɓe mbi ko oɗo front woni ngal moɓodiral kaɓotogal on fannu ne jokkiyaji oɗo saaha nde wayno jaydiyankoɓe e chroniqueur uji en kañumen ne darima gam haɓade walla ni haɓanade ko yewti ko e liberté walla défense et de démocratie onon démocratie leydi meɗen kono kadi ɓe kolliti ɓesgoli ɓe ganduɗa ɓe ko wiyeteɓe détenu politique kabri ma ceppu ñande aset paɗoɗo o toon to place de la nation ex l'obélisque kono ɗum ko secte Diane Gadio wondi muɗum kolliti yidde mumen tan ko yo waɗe ko wiyete ko concertation wasa wonde dialogue on ɗon kalteɗo dialogue politique jayde lo quotidien kañum wi ko ɗon levé de bouclier haɓade ko yewti ko ɗon loi amnesty jimdeteɗo ɓe mbi ko maw leydi Macky Sall seeki on ɗon projet muɗum de loi sababu noon ko ɓen ɓadiɓe mo e nder kan landa APR kolliti wondene jaadani ko yewti ko e ngal ɗon kuulal ɓe kollitini hay maître El Hadji Diouf yuɓinen hanki conférence de presse ɗo wi wonde so tawi maw leydi ndi waɗi on ɗon loi d'amnesty ne wayno ko ɗum janfa mawɗo woni ko fawi e dow ɓesguli ɗi manam ko wiyete hono trahison jayde la turbine e oɗo subaka hande ne wayno kañum ari ko yewti koye fannuji goɗɗi kono ha hande joopi ko gonka kaɓe mbi ko caggal on forcing woni gonɗon force e ɗam e ko wiyete doolam dooligo mo leydi Macky Sall waɗi saabu mabɓe noon e wiide wonde on ɗon yiiɗa ummade pouvoir ɓe mbi ɓesgoli ɗi nana keeɗi ɓen wiyeteɓe les 7 sages woni ɓen jeeɗidorimɓe wonɓe toon to conseil constitutionnel jayde direct news dawul cowde e oɗo subaka hande kañum ari koye ɓeɗo nayo moɓe mbi ko ɓeɗo tigui goni worɓe ɓe ganduɗa ɓe walla ɓe goni yimɓe médiateur de l'ombre ɓen yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jarata ko jamma te kadi kewani dille ko ɓeedi goni e dogde masala ha hakkude maw leydi Macky Sall e Ousmane Sonko ɓen goni ɓeɗo woni Mactar Cissé Mouhamadou Moustapha Ba e Mouhamadou El Moustapha Diagne wondude Innocence Tab Ndiaye ɓe ko ɓeɗo de goni e dogde koye moƴƴe masala ha beele jaam duumiɗo ina arta e nder leydi men Sénégal tawi puɗɗori ko hakkude Ousmane Sonko e on ɗon mo leydi Macky Sall Sud Quotidien kañum ne ari koye gonka leydi ndi ɓe mbi ko ɗo crise politique ɗo e nder leydi Sénégal économie o rolanti manam sinno faggudu ndu wonno koye taɓade taaɓe mawɗe e ñalawma hande ɓe mbi ko ɗum faggudu woni koye ñenkitade manam ko taaɓe dabɓe watti wadde sababude guddugol kelgol pusgol hani duppugol tasgol ngol e sahaji sappo ɗi
din konngudi sifa e kala tawe hel mabbe tati bes bi le jour kanyum na ari wiyen ko don projet de loi d'amnistie ngam Ousmane Sonko e wondi mudum be mbi ko le dribble de Macky sino ko attaquant wala milieu terrain hono no Abouba wiite wondene ko wadi dribbler dendangal défenseur uji adverse haw hebinanro on don bi sababu non ko farnoma hanki on conseil des ministres ngam odo sa hande haalde on gal don kulal projet de loi kono dum don haalaka ton hanki be mbi ko Macky wadi dribble dendangal yimbe kala metelas juf non holliti wandi yafaade Ousmane Sonko woni on loi amnesty eno wayno kudum ha joni jamfaade besnguli leydi Sénégal jayde lo Dakar wa quotidien kanyum ari koy inde dedo jayde de ganda ko jayde internationaux ji wondude yoga e pelle de ganda de ko pelle jotrido wallirde ko wite ko debati gorkaten woni les homosexuels be mbi ko BP LCI RFI Le Monde France 24 LGBT wondude BMF TV be mbi tan ko dedo dido de pelle de e be jayndi en ko be windere ina jokki hollirde image bondo mo leydi Sénégal ina nyinga kono kadi ndendina besnguli be mbi non be battirel ngol do kongol wonde foutio nous la paix c'est-à-dire que ndokke min jam ko dum min cohli din kongudi ngoni ko tawte den jayndi Tambour quotidien taybe ndok kongol ko bitedo Babacar Ba wala Babacar Ba mo ganda kanyum ardi forum de justiciable leydi men Sénégal o wi no wayno ko yo nani din kongudi mediaji tagal leydi ciutoje ne fayne leydi men Sénégal gir nyande dum don dirtnadi don sumgoji be bitande be don dari hande ko habaade leydi Sénégal mbele besngol din jibo daña no badiri installé do e der leydi Sénégal kongudi makko ne jaaje der den jayde goddum ko tawete hen walla ben jayde wonde ko Rewmi quotidien ko natal maître Moussa Bokar Thiambe mbi ko battani de gonda di kebama e on don coupure internet do e der leydi Sénégal be mbi tan ko manka gagné de 3 milliards Sénégal wasi ko tolni e milliards uji tati e copreje CFA tawi rewda don ko don coupure mbo internet sabi non ben don opérateur téléphonie leydi men kolliti wonde yo laamu ngu ƴeew peeje godde ko wona coupure on don sendende tawno ko basal mawgal woni ko taybe hen jayde stade quotidien ko don guddirten robine men jayde jewodo subaka hande jaynen ko be ngari koy kan Côte d'Ivoire 2023 namo gasi kon haallo dini keddi o mo ganda ko bitir Abdou Salam Lam kanyum tigi woni no kipu hono génération foot o holiti wonde ko Sénégal wadi foté manam Sénégal wadi foot mo ganda ko foot to bangue plan tactique o jofi do non ko Aliou Cissé hollide wonde ko dum sabi Sénégal FIA CAN 2023 commission disciplinaire to bangue CAF be koliti wonde be bari ko namdal mbele crépé diata wadama sanctionné de tawno fédération wadi communiqué wi ko hebani notification dum don fof ene yaaji hen guddum ko tawete hen ko Ligue européenne des champions Paris Saint-Germain wadi assuré hanki tonto Parc des Princes kono Bayern Munich laji tonto Roma hakkunde mabbe Lazio de Rome goddum ko tawte hen ko C3 nane ko Europa League et Ligue Europa Conference wala tan Europa League bimbi ko mo ganda won Nampalys Mendy Ismaïla Sarr mo ganda kam tigi woni Iliman Ndiaye ko hande daribe ngam etade wawde tigi jokkude golle mumen ko yuti on don Ligue Européenne des Champions ko do udirobe men jayndeji e odo subaka joni en ngarat e ko odo kabar mo ganda en batindoro ko dum jillu fondation Thierno Wolle Ndiaye tonto Madina Gounass e gardugol Alhaji Abou Ndiaye ko ben tigi jogori yubbindi hono lappol ngol gandangol ko jillu tonto région de Tambacounda falde Goudiri ha tonto région de Matam département de Kanel et département de Matam dum jogori wonde ko nyede asset sappo jeedi lewru février ha yetto tigi hono nogas di lewru ndudo no gonden walla nogas joyi dum don non be gadorto ko tonto département de Goudiri ngam hurmbitade uddidde force uji kono kadi e rokkirde force uji gandadi ko dum gorkaajo darani ko dum fondation darani woni kanko fondation Abdoulaye Wolle Ndiaye dum don non so be gummima ton be jaha Kanel be mbada hono dum be jaha kadi ha tonto département de Matam be mbada hono dum gollorde kewde aussi ko wayno jardin ngaji rewbe ma kebballi e ko nandi hen tay ko wannobe demande kono kadi fondation ma yetto ma rewdo rewno de tawnaren gandi ko fondation jillido walla jillutodo kala e saha kala lewru lebbi didi edi nokkuji gandadi ko nokkuji cadadi ndiyam walla joginode problème ndiyam ina balla dum en ndiyam baawa joni jono hebdo ko cohli ko dum woni ko fondation Wolle Ndiaye darani e gardugol Alhaji Abou Ndiaye c'était non ummoto ko tonto Madina Gounass yillo tonto région de Tambacounda falde Goudiri hokkira kono kadi uddita force uji jokka lappol mudum ha tonto
to département de Kanel région de Matam ha toon aussi to falde Matam eɗen mbiyaɓe lawol jaam ma en jaltin ɗum kala e saaha surtout yontere fande so tawi ɓe natani hankkadi ni bundi on ɗon programme so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon musidɓe tedduɓe koɗo min kadata e moɗon e revue de presse ina gasa ma en dokkodira aadi altine paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi yaadude hen ala e mo ganduɗa kam tigi woni biteɗo hono Aissata Ndiaye yo Allah hokki en ñalde dow jaam to caméra e oɗo ñalawma hande wonanen toon ko Abouba montage ko Ali Fall yo en gone jaam.